Inna Allaha, annde no Allah, ya'muru, o yamiri, bil adli, nunɗal, wal ihsani, e moƴƴugol, wa ita'i dhil qurba, e jonnutugol denndanangal joomiraaɓe ɓattondiral haqqeeji maɓɓe ɗin. Wa yanha, o haɗi, anil fahsha'i, kala ko boni kon, ko ñiddi kon, wal munkari, e ko añaa kon, wal baghi, e bewre nden, e bewgol tooña goɗɗo. Allah ko ɗum ɗo yamiri, Allah ko ɗum ɗo haɗi. Ya'izukum, Allahu on waajike on, la'allakum, no gasa onon, tadhakkaruna, on waajiroto. O yamiri on kadi, wa awfu, hunne, bi ahdillahi, ahdi Allah ndi halduduɗon e makko ndin. Wonde on reway mo, on shirkantaa mo. Idha ahadtum, si on ahodaama. Wala tanqudul aymana, wota on firtu wondooje ɗe wonduɗon ɗin, wota on firtu ahadiiji ɗi ahodaɗon ɗin. Ba'da tawkidiha, ɓaawo ɗi ahodaama, ɗi tentinaama. Ko njelo e njelo, ko njelo woni firtude ahadiiji mum Lagine. Ko njelo halfina fii votugol CENI, ko njelo halfina bureau de vote, ko njelo halfina ministère, ko njelo halfina magasin, ko njelo halfina matériel tôle ma ciment. Hein, o haldida, o janfotaako, o dari, o firti ahadi ndin, o janfii ɗon. Ko jokki en kon enen Lagine, si on miijitike, on taskike, on tawayna ko woɗɗi. Hein, wa qad ja'altumullaha, gomɗii haray on waɗanii Allah onon tigi alaykum e hoore mon kafilan, haray on waɗii Allah fawtiiɗo, dewtiiɗo e hoore mon, bi maana haray on jonnii Allah preuve ko lettiɗan on, on ahodaama ahadi ndin, on tewike pas on firtii ndi. Inna Allaha, annde no Allah, ya'lamu, mo anndi, ma taf'aluna, ko on ɗon gollude kon. Firtugol ahadi, wala takunu, wota on laato, kallati, wa on sonnaajo, naqadat ghazlaha, firtuɗo morɗi makko ɗin, min ba'di quwwa, ɓaawo ɗi mooraama haa ɗi tiiɗi, sewi, koy kew, koy labaa, koy mooraama haa gasi, o daro, o firta ɗum, ankasan, hattirde e firtugol. Bi maana wota on firtu ahadi mon ndin, ɓaawo on haldidaama haa tiiɗi, haa labaama onon kadi. Tattakhiduna, tawa ɗon jogito, aymanakum, wondooje mon ɗen, dakhalan, naatirgal, baynakum, hakkunde mon, wota on waɗu ɗum de. An takuna, fii yo on laato, ummatan, mofte, hiya, ɗe kañum, arba, ɓurɗe ɗuuɗude, ɓurɗe wondude e barke, min ummatin, immorde e moftanuuji hedditiiɗi ɗin. E jaka janfagol, firtugol ahadi jaka no wona sabu yo on tigi won ko ɓuri bonde e mofte jaka. Watten yiili de. Innama yablukumullah, annde ko Allah subhanahu wa ta'ala jarriboray on woni bihi ɗum. Wala yubayyinanna lakum, wallahi o ɓanginanay on yawmal qiyamati, ñande darngal, ma kuntum, kon ko laatiɗon fii e muɗum, takhtalifuna, hiɗon luutondira. Walaw sha Allah, si Allah no yiɗuno, la ja'alakum, o waɗayno on fof ummatan wahidatan, mofte goote. He, wi'uɗen si Allah no faalano o waɗa en fof mofte goote, en fof wonne rewooɓe Allah, inikka hulooɓe Allah. Kono labaaka haray Allah forsi woɓɓe, o dooli woɓɓe, ko ɗum waɗi so tagi en o acciri en suɓagol. Walakin si kon yudillu, himo majjina man sha, on mo yiɗi majjinde, kon mbo yiɗi majjinde, kon suɓiiɗo majjere. Wa yahdi, mo fewna man sha, on mo yiɗi fewnude. Yo Allah waɗ en jeyaaɓe ɓe o yiɗi fewnude. Wala tus'alunna, ko woni tun, wallahi on lannditoto dow amma kuntum, gay ko ko laatiɗon, ta'maluna, ɗon golla, taw sikku luttirayni. Wala tattakhidu, wota on jogito, aymanakum, wondooje mon ɗe, dakhalan, naatirgal, baynakum, hakkunde mo'on. He, no ñaamiron jawle mon ɗe. Min mi lannii huɗaade, ko ɗum waɗi si mi piyi mo. Mi lannii huɗaade, ko ɗum waɗi si mi jatti mo. Ɗum ɗon haana. He? Fatazilla, sakko morto, qadamun, teppere, ba'da thubutiha, ɓaawo nde tippi haa nde tabiti. Alegoy goɗɗo yalta diina ɓaawo o naati. He? Firtugol ahadi ndin no sabimbina ɗum ɗo fof. Wala, wa tadhuqu su'a, dekkon non on say lette bonɗe, bima sadattum, sabu ko sakkiɗon ko yimɓe ɓen, an sabilillahi, ɓantugol laawi diina Allah kan. Hara walakum, no woodani on, adhabu, lette, azimun, mawnuɗe. E kadi, wala tashtaru, wota on wattutu, bi ahdillahi, ahadi Allah ndin, thamanan qalilan, e coggelel fanɗungel tan. Waɗu ɗum. Innama indallahi, annde ka Allah woni, innama indallahi, annde ko woni kon ka Allah e baraaji e moƴƴere, huwa khairul lakum, ko ɗum ɓuri on moƴƴande, di baraaji kon kon e moƴƴere kon kon ka aduna ɗo. In kuntum, so laatike, ta'lamuna, hiɗon anndi. Ma indakum, ko woni kon ka mon, jawdi o, ganndal o, laamu o, yanfadu, ko ko lannata. Wa ma indallahi, kon kon ka Allah, baaqin, ko ɗum heddoto, yo Allah okkor en moƴƴereeji wonɗi ɗin ka makko. Ko woni kon ka Allah ko heddoto, kala ko heɓuɗaa luttay. Ko neema o, ko lette o. Ko aljanna o, ko yiite o, kala ko heɓuɗaa ko huunde luttaynde. Yo Allah okkor en aljanna e neemaaji ɗin, aduna e laahara. Wala najziyanna alladhina, wallahi men yoɓay ɓen, sabaru, muññiiɓe, ajrahum, joddi maɓɓe ni, bi ahsani, ko ɓuri labeede, ma kanu, ko ɓe laati kon, ya'maluna, ɓe golla. Yo Allah waɗ en muññiiɓe. Mi torike noon kadi Allah yo faw jarrabuyeeji welɗi muññaade ɗin e hoore men, sabu goɗɗi no metti muññaade. Man amila salihan, kala golluɗo gollal moƴƴal, min dakarin, immorde e gorko o, aw unsa, foti ko debbo o, sarti on, wa huwa mu'minun, yo taw tun ko gomɗinɗo so golli gollal ngal. Na yo gollu ngal haa o gayna so gomɗina. Haray ɗon ko inutile. Ko yo taw ko gomɗinɗo so golli ngal. Falanuhyiyannahu, haray men wurnay mo ka aduna ɗo, hayatan tayyibatan, ngurndan laaɓuɗan poy. Hay sa tawi o ɗo ko iluwaye woni, o mara suudu. Hay sa tawi o seppani, o mara oto, o mara moto. Hay sa tawi o mara bassin. Aray mo wuri ngurdal lahabuɗan. Wala najziyannahum, wallahi min yoɓay ɓe ajrahum joddi maɓɓe nden, bi ahsani ko ɓuri laɓeede ma kanu kon ko ɓe laati ya'maluna ɓe golla. Ila ɗo, fa idha qara'ta al-Qur'ana, sa jangay Qur'an, fasta'idh billahi, molor Allah. Kala jango Qur'an yo wi, "A'udhu billahi minash shaitani rajim." Molor Allah minash shaitani, immorde ndu shaitanir arrajimi, rajiman. Kala jango Qur'an ko wajibi e makko ujagol. Innahu ko woni, laysa lahu alanamo sultanun dalil, ko nangira, ko wawira, ko folira ala alladhina e dow ɓen amanu gomɗinɓe, wa ala rabbihim tawɓe ka joomi maɓɓe, tawakkaluna on ko ɓe holori. Hunde o wawana ɓeɗo, ɗum woni enen. Innama sultanuhu, ande doole makko ɗen ko wawi, ala alladhina ko dow ɓe ɗo yatawallawnahu welduduɓe e makko. Walladhina e ɓen humɓe kañum bihi e makko mushrikuna, heɓe kafida mo e Allah ka dewal, ko ɓe ɗo wawani goɗɗum. Wa idha baddalna, si min wattiti ayatan aya makana ayati, remplace an aya goo, min monti goɗɗo, min addi goɗɗo. Hay wota on sikkito fii ɗum, wota on yeddondir fii ɗum, wota on heɓu duttugo. Wallahu ko Allah alamu ɓuri anndude bima yunazzilu ko jippini ko. Qaalu ɓe wi, "Innama anta aduna a muftar," a fefindoto woni ko ɗum waɗi. Hannde hiɗa woola nde ñaawre ɗo, janngo firta adda nde ɗa. Bal si ko woni, aktharuhum ko ɓuri heewde e maɓɓe, la ya'lamuna, ɓe annda woni na an woni fefindaade. Qul yunazzala ko jippini nde Qur'anare Ruhul Qudus ko Ruhu laaɓuɗo. Min rabbika immorde ka joom ma bil haqqi sabi goonga. Li yuthabbita alladhina, fii kanko Allah yo tabintin ɓen amanu gomɗinɓe hoore gomɗinal maɓɓe ngal hara ɓe iwaali e maggal. Ela tabi e gomɗinal meɗen ngal. Wa hudan e peewal, wa bushra e welo welo, lil muslimina wonande julɓe jebbilaniiɓe mo ɓen kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Wala gaɗa no alamu gomɗi meɗen anndi annahum no kamɓe yaquluna ɓe innay woni. Innama yuallimuhu, ko woni jannude Nelaaɗo Qur'an, basharun ko neɗɗo ibnu Adama. Ɓe faandi noon on mo ɓe woni jannude ko baylloojo njaatigiijo ben Nelaaɗo, ko ɗum woni Abdullahi, ko ka on woni yawde ko woni mo jannude. Ka feɗnugol ɓe, e ka hollugol ɓe fenay, Allah ini amoodi. Lisanu alladhi, ɗenngal on neɗɗo, on baylloojo, yulhiduna ilayhi, mo ɓe woni uuñude Qur'aanaare nden, ɓe ƴeeŋina e muuɗum wonde ko woni jannude Nelaaɗo. He? Ɗenngal on ngal ajamiyun, ko haala ajami, o wata Arab. Waada nde Qur'aanaare ɗo noon lisanun arabiyun, ko ɗenngal laaɓungal. Kono ɗum woni, min Abdullahi Kala, si on nani fen ɗo ni, ni miɗo janni goɗɗo chinois, ma miɗo janni goɗɗo espagnol. Ɗum, na ko yahante ndaaro, na ko memante noon, kay ɗon anndi ɗum ko huunde fenandeere. So nani miɗo janni goɗɗo bete pular ma maninka ma soso, ɓay ko ɗo mi jibina, ko ɗo mi janɗi, mi waawi o, mi waawata, ɗon waawi hoolaade. Hay no nannditi seeɗa. Donc, ta yimɓe ɓen duufa haqqille mum ɗe muuɗa de. Yo ɓe ƴettu ɗe ɓe muuɗira ko duufa kon. E inna alladhina, annde no ɓe la yu'minuna, taw ɓe gomɗina bi ayati llahi, aji Allah ɗen, la yahdihimullahu, Allah fewnata ɓe few, wala hum no waɗani ɓe adabun lette alimun muusuɗe. Innama yaftari, annde ko ni fende fefindo alkadiba penale ɗen, alladhina ko ɓen la yu'minuna, taw ɓe gomɗina bi ayati llahi, aji Allah ɗen, ɓe fena ɓe takka ɗon, fii faalaaɓe gomɗinde ɓen kadi no yeddira. Wa ulaika ko ɓe ɗo humul kadibuna, kamɓe woni fenuɓe ɓen. Man kafara billahi, kala yedduɗo Allah min ba'di imanihi, ɓaawo gomɗinal makko ngal, illa man ukriha, so naara ko on forsaaɗo, wa qalbuhu, ta ɓernde makko nde mutma'innun, no heewi tew bil iman, iman no deeƴiri iman, haray on ɗon kala yedduɗo Allah ɓaawo o gomɗinino, so naara ko o forsaaɗo, haray kanko e Allah ɓe haɓi, haray o perdi. Amma noon forsaaɗo on, walakin ko woni man sharaha bi, amma noon forsaaɗo on, haray kanko mo yaafa, ayan ko jippiɗo e hoore aale Yasir, Ammar e biro, e hoore Ammar bi maana. Ɓe lettuno mo haa o dekoni e diina kan, o dekoni e Nelaaɗo seeɗa, kono tawi ko forsaaɗo Allah jippini oɗo aya. Walakin ko woni noon, ko hombo mari bakkaatu, ko hombo perdi. Man sharaha bil kufri, ko kala yanñuɗo keferan ka kon sadran ka ɓernde, bi maana o waɗiri volonté, ko aldaa e ɗo forcede. Awa, fa alayhim, haray no fayi ɓen ɗon gadabun tikkere, min Allah, immorde ka Allah, wala hum no waɗani ɓe adabu lette azimun mawnuɗe. Daalika ko aduna mbiyannam sabu no kamɓe istahabbul hayata dunya, ɓe suɓike ngurdam aduna ɗan, alal akhirati, e dow lahara. Wa anna Allaha, e kadi no Allah la yahdi, o fewnata, al qawmal kafirina, yimɓe heeferaɓe. Ulaika alladhina, ko ɓe on ɓen, tawa Allahu, ɓe tata Allah on mbi no ti, ala qulubihim, ka dow ɓerɗe maɓɓe, wa sam'ihim, e ka noppi maɓɓe, wa absarihim, e ka gite maɓɓe. Wa ulaika, ɓe ɗo, humul ghafiluna, kamɓe ni welsindiɓe e jaɓugol goonga. La jarama, wiɗen sikki ala sifa tokra maggal ɗuuɗa ka Qur'an. En feƴƴi tokra maggal nane, kono ɗe ɗuuɗa. Ta sikki to sikki ala, annam no kamɓe fil akhirati ka lahara, humul khasiruna, kamɓe perduɓe ɓen. Summa inna rabbaka, refti andu no joomi ma, lilladina, wonande ɓe hajaru ferɓe min ba'di ma futinu, ɓaawo ɓe fitinama ɓe lorrama. Summa jahadu, refti ɓe tinnori wonkiji maɓɓe ɗin e jawle maɓɓe ɗen. Wa sabaru, ɓe muññi. Inna rabbaka, andu joomma, min ba'diha, ɓaawo ɗum ɗon, la ghafurun, ko yafotoɗo sifa ɓeɗo, rahimun, yurmeteɗo ɓe kala bakkaatu ko ɓe mari. Yawma ta'ti, ñande aroy, kullu nafsin, kala wonki. Tujadilu an nafsiha, tawi ki wenja hoore makki tigi ɗi, hiki fela hoore makki. Wa tuwaffa, yoɓete, kullu nafsin, kala wonki, ma amilat, ko ki golli ko, wa hum, kamɓe, la yuzlamuna, ɓe tooñataake. Sabu ñande darngal kullun yalumu nafsahu. Ñande darngal gooto kala felay hoore mum, bonɗo wo moƴƴo wo. Moƴƴo on, no o felirta hoore makko, bi maana o felay woni hoore makko, hanno o golla gollal moƴƴal ɓuri ɗo, fii yo aljanna makko on kadi towu ɓura ɗo. Amma naatuɗo yiite on, on ɗon alaa ko tafsiren kon ɗum o felata hoore makko. On ɗo hiɗen anndi ko bonnere nde o bonni nde. Wa daraba Allahu masalan, Allah waɗi misal kadi. Qaryatan, saare, kanat, laatinde, aminatan, ko nde gomɗinde. Mutma'innatan, ko nde deeƴunde. Ya'tiha, hino arande, rizquha, arsike mayre o, ragadan, no yaajiri, no newori. Min kulli makan, ɗum no iwra kala nokku. Ɗum wano Lagine, wano fewndo 1958, haa 90, fayda haa l'an 2000 ɗo. Hein? Fa kafarat, nde yedda non. Bi an'umillahi, neema ko Allah neemini e mayre kon. Nde fena, nde woopa, nde lundo. Wano ila, wano Lagine ila l'an 2000, haa ka jooɗiɗen ɗo l'an 2012. Fa adaaqa Allahu, Allah meeɗina nde libasal juu'i, ɓornateeri heege. Kala Guinéenjo mo yiɗon no weela. Wal khawfi, e kulol, mo yiɗo won huli. Président e premier ministre e citoyenjo laamaaɗo fof no huli kulol gootol. Bima kanu, ko sabu ko ɓe laati ko, wa yasna'una, hiɓe golla. Si ɓe duumino e moƴƴere nde, neema kan kadi men duuminayno e mum. Wa laqad ja'ahum, gomɗii arii ɓe, rasulun, nelaaɗo, minhum, jeyaaɗo e maɓɓe. Fa kaddabu, ɓe fenni mo, fa akhadhahumul adhabu, lette ɗen nanngi ɓe, wa hum, kamɓe, zalimuna, tawi ɓe tooñi. Fa kulu, ñaame, mimma razaqakumullahu, kon ko Allah arsike on, halalan tayyiban, ko laaɓan ɗum on dagani ɗum on, washkuru, yetton, jarnu, ni'matallahi, neemaaji Allah ɗin, in kuntum, so laatike, iyyahu, ko faade e makko, ta'buduna, on ko rewoton. Innama harrama alaykum, annde ko Allah subhanahu wa ta'ala on harmini e joomi, e hoore mon, al maytata, ko kala ko maayi harmi, ko janngunoɗen kon ka Maa'ida, waddama e ƴiiƴan, wa lahmal khinziri, e teewu kose. Wa ma uhilla, e kala ko hirsira, li ghayrillahi, haɗana innde Allah nden woola, bihi, fewndo hirsete. Ko ɗii ɗoo Allah harmini. Ɗum ɗoo e ɗum ɗoo mum. Fa man idturra, kala lurriiɗo, tampi haa tawi maayay woni ñaami, ghayra baghin, ko aldaa e bewre, wala aadin, wonaa jaggotogol, wonaa ñaamugol maramo, wonaa ñaamugol yooɓo, haray hay on ɗon, fa inna Allaha, no Allah, ghafurun, ko yaafotooɗo, rahimun, ko yurmeteeɗo. Wiiɗen, an julɗo on, a ɗonɗaama haa a tawi a maayay woni ɗonka. E hino ndiyan jooɗiɗan ɗo ɗan ko jilluɗan beere. Ma bal ko beere tigi jooɗiɗon, sa yari, a tawi yiltay wonki maakin no selli ka ƴetta yara fii ko yiltira wonki maakin. Ko wano noon si ko teewu harmungu. Ko ɗum waɗi, yo Allah dandu en tampere. Tampere yahay haa daginane piiji ɗi daganooki. Wala taqulu, wota on wi'u kadi, lima tasifu alsinatukum, ko ko ɗenɗe mon ɗen sifoto, alkadiba, penale. Hada, ɗum ɗo halal no dagi, wa hada, ɗum ɗo haramu no harmi. Ko ɗenɗe mon ɗe on sifaade ɗe penale. Li taftaru, fii on fenu, ala Allahi, liɓon e hoore Allah, alkadiba, penale. Inna alladhina, annde no ɓen, yaftaruna, ɓe fende ɗo, ala Allahi, liɓon e hoore Allah, alkadiba, penale, la yuflihuna, wallahi ɓe maloytaake. Ka aduna ɗo non, mata'un qalilun. Yo ɓe nafo, ɓe dakmito, ɓe mari ɗo nafa hun, seeɗa hun. Wala hum, no woodani ɓe, adabu, lette, alimun, muusɗe, ɓaawo ɓe maayi. Wa ala alladhina, ko e dow ɓe haadu alyahuudaaɓe, harramna, on ko men harmini, ma qasasna alayka, ko ko men qissani ma ka suuratuuji feƴƴuɗi to, min qabilu, ko adii. Sa ino men harminani ɓe ɗum, wa ma zalamnahum, men tooñaali ɓe de. Walakin, si koni, kanu, ɓe laatike, anfusahum, ko hoore maɓɓe, yazlimuna, on ko ɓe tooñi, ɓay ko kamɓe yamiraa sali, ko kamɓe haɗaa sali. Summa inna rabbaka, refti anndu joom ma, lilladina, wonande ɓe, amilu su'a, golluɓe golle bonɗe, bi jahalatin, e majjere. Tawi ɓe tewaaki, ɓe anndaa woni moƴƴaa, ko ɗum waɗi si ɓe golli. Summa taabu, refti ɓe tuubi, min ba'di dhalika, ɓaawo ɓe anndi ko ɓe golli kon moƴƴaa, ɓe tuubi ɗon, ɓe duumaaki e bonnere nden. Wa aslahu, ɓe moƴƴini tuubuubuyee on, ɓe yiltitaaki e bone on. Inna rabbaka, anndu joom ma, min ba'diha, ɓaawo bonnere ko ɓe bonni kon, la ghafurun, ko yaafotooɗo ɓe, rahim, ko yurmeteeɗo ɓe. Moodi Allah mettaa fii. Inna Ibrahima, annde no Ibrahima, kanko tun gooto, kana umma. O woni mofte, o laatike mofte. Sabu kanko tun o daranike golle, ko tawata gooto tun gaynataa, ɗiɗo tun gaynataa, ko ɓe wona dental. Kanko tun o dari o golli, naɓi few, laati marsi few, yuppitaaki. Ɓaani tan yankinaniiɗe, kanko tun ko mofte yankinaniiɗe lillahi Allah hanifan. Ko diina makko kan, ko o rewiri Allah kan, kanko ka few ka, ooñi kay kala ko boni kon. Walam yaku, e pi o laataaki dey, minal mushrikina, jeyaaɗo e shirkooɓe. Shakiran li an'umi. E kadi kanko ko yettoowo, jarnoowo neemaaji Allah ko o neemini mo kon. Ijtabaahu, Allah suɓike mo, wa hadaahu, o fewnii mo, ila siratin, faade e laawol, mustaqimin, feewngol. Wa ataynaahu, men okki mo, fi dunya, ka aduna ɗo, hasanatan, no moƴƴere, wa innahu, no kanko, fil akhirati, ka laahara kadi, lamina salihina, ko jeyaaɗo e moƴƴuɓe. Tumma awhayna, refti men wahayni, ilayka, faade e ma, an Muhammadu, An si koni an kadi ittabi yokku millata Ibrahima diina ka annabi Ibrahima rewiri Allah kan, hanifan kanko feewuka. Wa ma kana Ibrahima wonali minal mushrikina, jeyaɗo e shirkuɓe. Ko anndingol nelaaɗo men Muhammadu, kan kadi wota o jeyi e shirkuɓe. Ko anndingol en enen mofte nelaaɗo Muhammadu, enen kadi wota en jeyi e shirkuɓe. Innama ju'ila sabtu, annde ko ase on waɗa harmina gollugol e mu'um, naafi tagore nden fof, ala alladhina, koye dow ɓen, ikhtalafu, luutondirɓe, fihi, fi asewe on, ɓaa ɓe wiyama taɓe yungo liƴƴi ɗin ɓe yungi. Ko alyahuda tun woni ko tongana gollugol e asewe. Amma enen, lagine 95% musulman, si en fermi samedi, dimanche, biroji men ɗin en gollaali. Ko enen anndi kon to tippuɗen, hiɗen aybina yeeba diina meɗen kan wurnitana woɓɓe goo diinaaji maɓɓe ɗin. Wa inna rabbaka, an no jooma, la yahkumu, o ñaawa e baynahum, hakkunde maɓɓe, yawmal qiyamati, e ñande darngal, fima kanu fi, kon ko ɓe laati fi e muɗum, yakhtalifuna, hiɓe luutondira. Ala daali, udu, noddu, ila sabili rabbika, faade e laawol joomi maaɗa ngol, noddu yimɓe ɓen, waajo ɓe, nodda ɓe bil hikmati, wondude e hikma non. Wondude e hikma non, ko alda ñaaɗangol goɗɗo ma yennugol goɗɗo ma sabatugol goɗɗo. Wal mau'izatil hasana, e waaju labangu, aray ɗon Allah no yanan ma ya noddu. Wa jaadil, wenjira, billati, nde we ñande, hiya hasanu, tawnde hino ɓuri labeede, bi maana Qur'an e sunna. Inna rabbaka, an no jooma, huwa alamu, kanko ko ɓuri anndude, biman dalla, on majjuɗo, an sabili, e laawol makko ngol. Enen kadi noon hiɗen anndi, kono ko Allah ɓuri anndude. Wa huwa alamu, kanko kadi ɓuri anndude, bil muhtadina, fewɓe ɓen. Wa in aqabtum, a si on lettama kawre leydi ɗo, si on bantama, si on atakama, si on piyama, si on wujjama, onon kadi fa aqibu, yahe letton ɓen lettuɓe bi mithli ma uqibtum bi, en mbeɗa ko letta ɗon kon hara on feƴƴintinaali. Julɗo jooɗagol daro, inna kañum ko woni wo acci ka Allah, wota en tewto ɓe, wota en darto ɓe, wota en yotto ɓe, enen muññoɗen, mooɓoɗen. Na fo muññete, ɗum wona ngikku julɗo noon, ko ngikku hulire reedu noon. Allah daali, si on waɗama hiɗon waawi yottaade e mbele ko waɗa ɗon ko hiɗon newnana. Ko woni tun o watti yeeso ɗen, wala in sabartum, wallahi so on muññike on yottaaki, lawa khayrun, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, lissabirina, wonande muññiɓe. Ɓay baraji ɗin ko ɗon ɓuri ɗuuɗude. Wasbir, muñño, wa ma sabruka, muñal ma ngal wonal illa billahi, so wona ka Allah. Wala tahzan alayhim, ta suno e hoore maɓɓe, wala taku, wata laato, fi dayqin, e nder ɓitteende, mimma yamkuruna, e ɗe pewje bonɗe ɗe ɓe woni fewjude, wota on hulu ɗe.